الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى يوم لا دري dar fere men chapande joyi e jowapre chapande joyi e joyi to moto den ta alaikum assalam wa rahmatullah na ko ju in banni man kan ju in bannana man والسهو في صلاة القضاء كوشن هذا كيري ها جلد يوبر كالسهو بنا كيري في صلاة الأداء ها جلد هكتين كيتا كيري تغطو هيري ها جلد اللي ويوبتا جلد وقت ما رسالة كي أورتي أجوبو تودي كونجي جتيت دهار ماري asuji danande bana julde den julata jonta hander wakati mudum kalkal wala ko sendi to gabla to bada bu bada do woni mas'ala arana wa yusahu fi nafilati kireha nafila kasahwi fil faridati bana kireha farilla kala ko anduda to ahirino ha farilla asuji danandum gabla mallima asuji danandum bada non ha nafila bo to ahiri asuji denan dum qabla man libada funa o wifu illa fi sitti masail se har mas'alaji jeego a mas'alaji jeego do ka wodi ko sendi hakkunde farilla be nafila ni jawula dari kam wi en tammi largo kadi ba o wi man kam nunna malli kongol ma ko tampugol to halatto kongol mako ba o wi man non kawai to kana to dalilaji balli kongol majum to ni kam ko yidi waddan go en ha mas'alaji jeego di o limtata do der ko sendi farilla be nafila hababol sujudere fami hababol kire bi anmi kanjo o fuddi limtan go en kadi der difference hakkunde nafila be farilla hababol kire ha mas'alaji jeego amma luttudum ko luti jeego do kam pat to gabla no ha farilla ma nafila bo gabla to bada ha farilla bo nafila bo bada man to luti mas'alaji jeego di o wolwonta do anan en di kadi aranul manawi al-fatiha jido to acci jido ha farilla be to acci jido ha nafila fere ni o wiide ba wi man kam nonna en tammi largo didabol majum o wi wasura e jangugo surawol ha farilla to a acci a jangayi surawol masuji dere nangete e mbiya cuji da qabla nanonna amma o wi a nafila nanon a nafila ka ko asuji dey kal ngam ha nafila kam jiido tan bo hen en tammi largo est ce ba o wi man non kam en do dilla wasirru mas'ala tata ba sirrago wal jahru e banjinki sirrago e wanjingo amalikin ko en to babal sirrago a wanginina a besdi sujidan baada e to babal wangingo a sirrake bo a usti volim o bona a usti o ba sujidan gabla o wi banni to a farilla to ha nafila bo nonna o wi kay nanon to nder ko sendi farilla be nafila en tammi largo ko jawmula dar wiido kam pat banni man na dalilaji don do majum na adu ijtihadum modi be non nayabol na jawabol wa ziyadatu rak'atin e basduki darnde jawmula dar wiito a basdi darnde ha farilla mana mana sujidan e ha nafila bo non nawi nanon alaikum assalam wa rahmatullah wa nisyanu e gejjititki ba'd al-arkan yoga ruknuji
nda makan haɗo yajjitin goro yoga ruknuji in ɗala to wakkati juuti tammi en paami masalaaji jeego jamuɗa dar limtani en ko senndi hakkunde kire haa farilla be kire haa naafida ko luuti jeego ɗo kam pat fotan kadi haa jeego ɗo tan sennditaago wonata naafila kitan feere be farilla jotta ka oɗon loranooɗi kadi haa masalaaji jeego man ɗo on loro haa hokke detail o wii faman nasiya alfatihata o loranake masala arana on mo yejjiti jiido o janngaaye alhamdu finnaafilati haa naafila wa tadakkara o siftori baada rukui ɓaawa rukuyere tamaada o doogo a nanngi koppi a siftori a si'an kam habbirgo noon nannguɗaa suurol sike aɗon no jahaale ma ndeer julde man allahu akbar programme ji ngari seeɗan yejjitinima alhamdu ka a janngaye ɗum a jokki suurawol a banni ɗo waɗa nde go njorɗa babal attayato noon tawa aɗo jannga alhamdu allina noon alli babal alhamdu a jannga attayato an ɓoy ma dilluɗo jahangal a wonda ɓe julde to o wii to haa naafila babal jiido ɗo a janngi suurawol haa a nanngi koppi na ayis babal man saalake jotta kam a trotar noye ngaɗata o wi ndoogoɗa maana man continua ta ndaroɗa ta lortoɗa to ɗo kam to haa naafila o wolwanta bi hilafil ha toye o wi wa sajada o sujida qabla salami yeeso silminaango babal accuɗa jiido ɗo ta sujidi qabla wara sukkane babal man julde ma ciki kalkal ndey sujiditaa bona to a timmini kadi am tammi ɗo ka en ɗo paami comme lornaaki ɗum kal to a timmini to ɗum naafila man darɗe ɗiɗi man a jannge attayaato sujida qabla diga silminayi sujididɗa ɗiɗi ɗo yaha complétane babal jiido a janngay ɗo ni ha to ha naafila kam noon jawmulaadar wi mbimi e to haa farilla bo to haa farilla ka darnde man naa nde wala to a ƴaɓɓake nde aɗon haa darnde tokkotoonde nde ma nde ka ittaa nde haa lissaafi ma mbiya mi elmini de fo a wolway taa mbolowama kadi haa hakkilo ma kam kayre ka a itti nde haa lissaafi ngaɗa jottaare njuulataa ɗo kayre woni arande arande ka a sakkini ɗum so a timmini sujida sujida baada tammin paami to haa farilla kam banni jawmulaadar wi amma to haa naafila o wi ɗo ka wala muskila mais tanquiete pas tammin paami est ce que ko jawmulaadar wiiɗo o woodi dalila dow maakana o wala dalil wala adisol ko gootol garanngol el diga annabiijo sakko ma aaya to ni kam ko mbiyeten kam wala sennditiggo kuuje laatiɗe goote julde ɗo farilla ɓe naafila fuu innde man julde noon adiina kam tammin paami farilla ɓe naafila fuu fotan haa kiitaaji haa annabiijo wi to goɗɗo janngay jiido o wala julde la salata liman lam yaqra'a bi fatihati l kitab tammin ɗon paami hadise on ɗo kala mo janngay alhamdu fuu julde maako wala oka ko a darnde woore to a acci alhamdu julde man nde wala annabiijo ceefuɗo wi to haa farilla tanna o seefay e to goɗɗo wari haa seefa sey o mara dalila annabiijo wi seeto ɗum naafila ɗo ka wala ko watta to annabiijo mbiɗo njaɓen amma annabiijo wiyay annabiijo ka wimo janngay jiiɗo fuu julde mum wala tan to hadise on ɗo lutta ala umumihi on ɗo huɓidi farilla ɓe naafila fuu fotan kalkal bolle annabiijo ɗo aam ɓe ɗo kuuɓi en njanndini konngol jawmulaadari haa ɗo goɗɗo feere jinngana jawmulaadari wiya ɗo naa yaware naa yaware naa yaware ɗo kanjum woni janngirde imam maliki wi kullun yu'hadu min qawlihi wa yurad koo moye konngol mum ɓuray hooceego to ngol ɗon ɓe hujja ngol ɓuray sakkineego bo to ngol luutingol wala hujja sey moye o wi illa sahibu hada al qabr sey jawmu yenaande ɗo o sappi kabrire annabiijo sallallahu alayhi wa sallam haa juulurde muɗum mi tammi en paami to ni ka nayawaago jawmulaadari ɗo darjiɗingo jawmulaadari ngam moodiɓɓe masahabaaji mawɓe man mal maaliki chafi abou hanifa ɗo ɓe mbi iza sahha al hadisu fa huwa mahabi to hadise ol saahake min kadi jooni masahaba am hadise ol saahanake en annabiijo wi juulɗo o janngay jiido fuu o wala julde to goɗɗo wari seefani en wi julde kadarika ko jiido wala saahate njaɓanin mona accen haala annabiijo na ina accata
kanjum modibe mazhabaji do pat banni mbiyata to min bolwi hala on tawi bolide amin luuti ko hadis waddi hadis e jannabi jo moftaki andu wakkati man mi wala do der hakkilo am mi bebi to asene kam enen ka en neake be jomula derde bolle o wolwi do de ngala dalila mi istihadu modibe cakkinden kongol mako koyden ko woni asli kanjum woni bolide annabi jo sallallahu alaihi wasallam do woni mas'ala arana kam an timmindiri be maka ko jawmula dare wi to nafila kam sujudere qabla heante to farilla heata do mbiyen hala mere heata ha farilla be hanafila fu en timmindiri be mas'ala arana o wi bi khilafil faridati amma kuluti farilla kam fa innahu yulghi tilka ar-rak'a to dum farilla no acci jido o sakkina darnde majum o wubo darnde wa yazidu bizda ukhra darnde wonde babal nde do man o salake darnde man o siftoro jangay jido amare o itande ali safi mako o wadda darnde wonde fere babal mare wa yatamada o dogo wa yakunu sujuduhu sujudere mako lato kama zakarna banu biden fi tariki as-sujud hera attudo sujudere sujudan wana bolwande no ko saligo to acci sujudere o sakkinan darnde majum wadda darnde wonde fere babal man nden bo sujuda haragare julde mako nani to goddo acci sujudere non to acci jido bo ngam jido be sujudere fotan sembe paddum ruknuji julde halima dum farillaaji julde ni jamula dari kam wi amana biido on kadi wa man nasiya as-surata goddo e ko nyairudon ko min nyairi ka andal min nyairi min kam min tinitake mallima min jokkake ko jawmula dari jokkaki ngam min jangi la dari min jangi ko be fere bo bindi nayi to ni kadi wa man nasiya surata on mo yajjiti surawol awil jahara malli banginki awi sirra malli bo cirraki finna filati hernafila wa tadhakkara nden o siftori bo badar rukui ba o nangi rukuere to diga o salaki no babal man kam bien o lorna hunde majum o lorna jangde man amma jotta ka o salaki ha wadun ha rukuere jangugo surawol malli ma sirrago ngol malli wangingo o nder sunnaji e ha nangi rukuere bo adon anasti farilla on a loranta ko sunna ngam acca farilla ha loranoda sunna ni kam dogoda o wi continue a julde ma eno kiita man o wi wala sujuda alayhi wala sujudere bon do mako hana fida kam bi khilafil faridati kuluti farilla do woni mas'ala mako dida ba to bonon dida o wodi dalila do mako na fa dalil kam wala dalila non ko sendata dum kam so a woyiti man to en bi goddo sujudan ha farilla ana fila bo sujudan man to on te en bi o sujuditta ha farilla to acci sirrago palli wangingo ndiyen mo ana fila bo wanginta o sujuditta to sujudan bo sujudan man non wala dalila marden do majum ko wari senditi mas'alaji dido amma to dalila wari senditan en hunde en cenditan ko be jaman misal bana dume hadiseji ngari annabijo don nafa do dabbawo mako do ngeloba mako o nafa galnga titi bo pat sabon bi amma farilla kanyum ka sew jippo ayro kam difference wari to banni ha mas'alaji man fuka bi koyrete to dalila wari senditane en cenditen to senditay bo wala senditiggo tammin kame obo jawla dari wala dalila do majum en godi haje dalila ko woni asli kam hirgo ha nafila fotan kalkal bana hirgo ha farilla yejjitidgo
haa naafila fotan ɓe hejjitidgo haa farilla, see to dalila wari sennditani en e boo en ngalaa dalila haa masalaaji ɗi jawmulaa darjintata ɗo kam. Sirraago wangingo ɓe janngo suurawol ɗo, to goɗɗo acci ɗum ɗo walaa kon dow maako haa farilla, to haa farilla o sujidan, to haa naafila o sujiditaaɗo, en ngalaa dalila dow maajum. Nden ka ɗum lutta dow asli, ɗum fotan kalkal. Kaa bo en caalaka kam mi tammi, to bona en tappi bolle jawmulaadari, naa enen tappi dalilaaji on ngalaa. E ɓii aadamaru ko rewran Allah dow dalila, maarifatu diini l islami bil adillati. Naani jawmu usulu salaasa wina diina silaama goɗɗo annda ka bee dalilaaji. En ɗo ndilla nder masalaaji man, o wi'o man qaama, on mo ummake ilaa saalisatin, her darnde tataɓre. Finnaafilate her naafila, asli naafila darɗe ɗiɗɗiɗi goɗɗo naafata, ɗiɗi silmina. Kanjum nde gorko wari annabiijo o wiyata annabiijo, ma tara fi salati llayl, no ngiiɗaa goɗɗo naafrata jemma, annabiijo wiyata o masna. ɗiɗi silmina. To goɗɗo huli subaa taa waɗa, o juura darnde woore o maɓɓa, laato ɗo witriire maako. Salla waahidatan fa awtarat lahu ma salla, abat ni goɗɗo naafrata. To goɗɗo o juuli darɗe ɗiɗi to haa farilla, o ummake normale man kam darɗe ɗiɗi kam goɗɗo jooɗoto, fotan ɗum juule maranɗe darɗe nayi mallima tati fuu. O juuli ɗiɗi o ummake haa tataɓre, to haa farilla kana mbiyen mo o timmitina taa o loro, ɓeede ko njannguɗen haa laadari kam. Darɗe man nayi fuu ni kam o jooɗaaki cakaare haa nayaɓre o jooɗi, o jannga attayyaatu, o jannga salatul ibrahima, o jannga ko o janngata ɓaawɗon, o sujida qabla ɓika o silminayi, jooɗanto mo babal joonde nde o accino haa caka goo. E to ɓaawo o ummake o darake, hala ɗum ɗiɗaɓre sike o lorake o jooɗake, ɗo bona o ɓesdiyaa julde, darnde nde o jinnginona ɓesdaande warti baada jotta kam. Amma normale ranka taa o loro, to o wuri kam koppi maako ɓe juuɗe maako senndiri bee lesdi ɗo ka walaa loraago. E to ɗo ummo o siftori diga koppi maako ɓe juuɗe maako senndiraa bee lesdi ɗo, bo mbiyen mo o jooto walaa sujudeere won dow maako, naa qabla naa baada. To mo mbolwanten haa ɗo jawmulaadar yiɗi wolwango kam, to goɗɗo ummake her tataɓre haa naafila, a juuli ɗiɗi a yejjiti, aɗo ummo haa ndillaa tataɓre. Fa in tadakkara qabla rukui raja'a, naani o wina. To o siftori diga o nanngayi koppi o kawloro o jooɗo, ni jawmulaadar wi. E to o lorake bo noyi, wa sajada baada salam, awo ɓesdi darnde nde o jinngi ɓaawɗon o lori o jooɗɗono nde ɓesdaande o sujjide baada. O ka fotan ɓe to haa farilla kalkal haa ɗo kam walaa muskila haa ɗo. Wa in akada salisata, e to haɓɓita taɓre haa o nanngi koppi, jotta kana ayi o haɓɓita taɓre, allima o ɗo jannga jiido, ayi o nasti ruknuwol, alli o janngingol. Ɗo bo noy o waɗata jawmulaadar wi tamaada, o doogo, ɗo ka taa o loro jotta kam o continua. E ni kam noy o wi wa zaada arraabi'a, o ɓesda darnde nayaɓre. Amma kadi wa sajada qabla salam, o sujida yeeso silminaango. Ma usti to ɗo kam, haa ɗo kana fotan ɓe farilla kalkal. En tammi, en paami. Haa ɗo muskila on tammingol wargo kam, hadisol wari haa sahihayn Bukhari bee Muslim. Aisha wi annabiijo juuli darɗe nayi silmini, see to a yiwoodgo maaje ɓee timmididgo maaje. Fayno o juuli nayi noon ɗo jokkindiri, walaa jooɗaago caka, walaa silmingo. Ɓee bo see to a yii wooɗgo maaje ɓee timmididgo maaje, waɗi darɗe noy a jetati. O ummi o waddi tati, o ɗo hawti ɗe fuu witriire, warande haa sunna njuulaa darɗe tati jokkindiriiɗe, walaa jooɗaago, ɓe mbiyeten chafay ɓe witri o. Ɗi ka waɗi darɗe noy sappo e goo, annabiijo juuli banni Aisha wi. Hadisol ɗo moodi ɓe feere kaɓdi haa tawtilangol, ɓe mbi'a ɗo annabiijo waato
ko Aisha yidi wi ko don de nane ma anda dum nafila kam darde didi Aisha yewtay hala man fu albani mbi kai acci hadisi on do zahiri ma gon to hadisi on annabi je chilmin do na Aisha wi anno on gayi ha to de be jame mo noy nafila o wi didi na do kanjum gali jalidum ko annabi jo wadata je Aisha wi do bo bana o wiri man ni annabi jo juli nay jokkindiride silmini juli nay jokkindiride silmini ummi waddi darde tati jokkindiride darde sappo e go'o to imamu nawawi di bayanil jawaz do ngam wanjinana en dum dagoto non mabbo nafa amma je to woni burna kam majorite kam ta en tawtilo hadiseji hala ngam yaadai be ko ngidden malli be ko anduden ta en canjo yoro modi be sunna man ni be tawtili hadis Allah bana ibnu usaymin en imam an-nawawi do do holla en non man bo dagoto e to dagoto kam to ummake hata tabre en biata mo jonta kam wala suji dere won do mako na nane ma nafila be bi darde nay dagoto mallina non amma na nabe amdi nana ha anniya mako ma nay o nafata ha anniya mako kam na didi o nafata jotta kana goytu wadi o ka sujidan nando ka ukkake be sahwan nabe amdan nabe anniya bo nga ha o yedi tina sunnawol majum tammen pamin mahallu shahid ko ngidi waddi niyam hadise o do ta njaha malli nana habar wodi himbe nafi nay biya be ngadi bid'a a zaman himbe do bid'ina himbe do na lu bid'a anto a anda do na ko anda fu wala hadina a jangata mallum joma bo dellititta ko ko andi do don haati do majum tan to be ngadi ko luti no ya ngadi dina kesa a filiti do sunnaji annabi jona a filitaki hadisi on ha bukhari be muslim je mbimi do imam an-nawawi en bolwi do magon albani en gari jehi do non majum ko de modi be fere gida non man don dara nafile man kam di non bo to bonam tan men timmini dorto non walle dilla fi famda heya ha mas'alaji jeego jamuladari waddi ɗo en ko e noy jangugo jiido jangugo surawol sirrago be wangingo be ɓesdugo darnde na lutti gotol joyi koyɗen lutti gotol ami larangol tongol juutay en ɓesdi tongol juuti bo en acci wayli tit fayne lara ɓaawo bi khilafi alfaridati ko luuti farilla to ha nafila kam na en nani no waɗata to o wi ko luuti nafila fa innahu yarji'u kanko o lortoto matama zakara ko ndey o siftori o yasjudu o sujuda baada salam ɓaawo silminaago en ndaro haaɗo kadi هذا ما تيسر وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته